rendez-vous solennel au docteur Ibrahim Tall pour son accompagnement, aux membres de la Ligue islamique ici présents, aux responsables des quartiers pour leur acceptation, aux responsables des sages de la mosquée pour leur service rendu, au markaz et associations de jeunes pour leur complicité, à tous les fils et toutes les filles de Dambossi Bafon, et cordialement à mes vaillants jeunes de l'UJADET pour avoir assuré à chacun, pour ce qui le concerne, son rôle d'acteur principal. Juste pour dire merci et que le meilleur reste à venir. J'en appelle ainsi à redoubler d'efforts afin de gagner notre pari, si Dieu le veut bien. Merci, je vous remercie. Albarka Mody Mamadou Diouma, président de l'UJADET. Haray en tongotaako, en jonnay karamokooɓe meɗen, ɓe yewta en haray ko honɗum waɗeten fii hiwugol, fii reenugol golleeji moƴƴi wonɗi waɗde ka suumayee ɗoo. Haray. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة الأعزاء، أصحاب الفضيلة العلماء، طلبة العلم، أيها السادة والقادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يبارك لنا في هذا المجلس، وأن يجعله مجلسا مباركا ميمونا، وأن يتقبل منا جميع عباداتنا، صياما وصلاة وصدقة وقياما، وأن يجعلنا ممن يحب قوله ويرضاه، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلن، إنه جواد كريم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e men neemaaji heewuɗi, lintugol anndataa ittiri majji. Neema ɓurɗo mawnude on, ko Allahu subhanahu wa ta'ala neeminta jiyaaɗo makko on, ɓiɗɗo Aadama, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah duumin ɗi neemaaji ɗi o neemini en e hoore meɗen, o arsika en kadi yettugol ɗi, jarna ɗi. Hiɗen seedoo ko kanko tun woni reweteeɗo, o alaa ɗimmo, o alaa tammo. Hiɗen seedano Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen. Hiɗen seedoo o ko nulaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah dey, kono ko o giɗo Allah, ko o nulaaɗo Allah, suɓaaɗo, suutaa, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen few, fow. Neliraaɗo sabu peewal, neliraaɗo fii yurmeende, jonnaaɗo diina, diina yurmeende, diina joggondiral, diina neweende, diina neene gooto, baaba gooto yaagal. Hiɗen seedoo o yottinno ko o nulaa kon, o laaɓani mofte ɗen reedu. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en ka diina, Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe, mawɓe gori, taalibaaɓe, ardinaaɓe ɗoo ka diina e ka dawla, musiɓɓe julɓe ɓe Allah tawni ɗoo hannde, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, on salminaama, salminaangol Islaam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray hiɗon weltana, hiɗon tolna, hiɗon jarna. Sabu ko nootagol noddaandu ko Allah noddi en. Allah noddi en e ka diina. Noddi en e ngal dewal. Nootagol ɗum ɗoo ko ɓural, ko neema, ko Allah hawrindinta e neɗɗo on. Haray on accay hakke, si tawi faljere ari e yewtere nden, haray ko yewtuɗo on falji. Yo Allah yaafo en en fow. Ko woni faljataa woo ko Allahu tun. E nelaaɓe ɓen kadi ɓe tabintinnataake e hoore faljere. Hiɓe falja koy, kamɓe nelaaɓe ɓen, kono ɓe wurtante kisan. Luttuɗo wonɗo woo, wonɗo o faljay. Haray e ndu suudu Allah ɗoo, nde juulirde ɗoo, e yeeso ɗe geese ɗe Allah jalbiniri Lislaam, haray wonanii lan teddungal moƴƴi mi tawtugol on ɗoo e minitaaji seeɗa, yewten ko tawata no aanini en, no maapini en fow, no himmi en en fow. Ɗum ko waɗugol dewe moƴƴe, reena ɗe kadi hara ɗe bonaali, mara ɗe ka tawata junngo bonnoowo hewtataa. Haray mi weltanike ɓee sukaaɓe ɗoo, o association maɓɓe ɗoo, e ɗi golleeji ɗi ɓe linti ɗo, wonde ko ɓe sinciri association on ko fii waɗugol ɗi golleeji ɗo. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hebbinan en sifa ɓe, yo Allah ɓeydan ɓe doole, Allah ɓeydan ɓe pottal ngal, arsika ɓe polgal ngal. Haray min ko mi yewta ɗo kon wona ko juuti hay seeɗa, muraad ɗin ukkondira ni lan seeɗa, lan jogi conférence ko mo mi watta 15h30, 16h30, mi waɗanta sukaaɓe duɗe ɗen Europe. Mi sikkuno mi arayno gaani ɗo, kono embouteillage nangi men cité ɗo, min tungi muraadu moƴƴuru. Kono, alhamdulillahi, Allah warata lontinaali ko ɓe wiyata kon. Yen wondi ɗo e docteur Ibrahima Tanu, menen ɗo ko nokku gootu min janngi. Inchallah, mi naɓude ɗo seeɗa ni. Mi jonnita mo micro on, mi moltora doy mi yaha. Ta on ɗow tan, ta on ndaaran kadi yaa mi motoyo. Ɓe continue en conférence on ɗo, ɓe gaynana en, inchallah. Lande e piiji fof ko mi waɗano kon fof, mi halfini ɓe, mi jonni ɓe, mi okki ɓe. Fii Allah e Nelaaɗo. Taban, konngol fii Allah e Nelaaɗo. Yen wowtini ka ɗenɗe men, kono ko ɓuri moƴƴude neɗɗo wi'i tun fii Allah. Hay so bakkiraali, no woodi ka Allah e Nelaaɗo bakkindirte. No woodi ka ɓe gassaaki bakkindireede. Ko tawata ko Allah tun watta kon, ɗum tabako ɗon Nelaaɗo. Ko yowdiri e ɗoftagol ngol, ɗoftaare. A ɗoftoto Allah, ɗoftoɗaa Nelaaɗo. "Wa man yuti'i rasula faqad ata Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula." Kono wano jaɓugol, hoddirgol, waɗugol, ɗum ɗon ko Allah tun watta, o lanndata ko Nelaaɗo makko. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndu lewru ndu Allah tawni en ɗo, ndu lewru suumaye, wallahi ko moƴƴere, ko neema, ko giggol Allah moolanaangol waɗi haa ndu ɗo tawi en, tawi hiɗen selli. Ɗon geli no woodi wuuruɓe, wuurdunooɓe e meɗen rowani. Hooruɗen e maɓɓe, juuluɗen juldeere nden. Tawi ko enen naafidata, ko enen immodata, ko enen jooddata, ko enen huntodata. Ɓen maayino. Tawaaka hikka few. Woodi. Si onon alaa ka mo menen no ka amen. Eɗen anndi menen ɓe men hooridi, men huntodi, men naafidi, ɓe maayi. Hikka suumaye tawaali. No woodi woɓɓe goo hiɓe wuuri, kono ɓe sella. Ɓe waawata hoorude few. Na ɗum ɓe woni miijaade. Enen kadi na fus yoɓuɗen Allah, fii yo Allah pooɗu balɗe men ɗen haa ndu lewru tawa en, tawa ɗen wonde e cellal kadi. Ko jeli yoɓuɗen? En yoɓa hay fus. O moƴƴi e men tu, no waawno wara en en fof, no waawno darngal ngal daro hara suumaye ɗo hewtaali. Idan, annde ɗum ɗo ko moƴƴere, ko neema. Ɓural wongal e suumaye ngal ko Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko tun anndi ɗum. Ko occasion moƴƴo, moolanaaɗo Allah, ko setto, ko traite. Mo tawata hara hiɗen annduno moƴƴere ko woni e mum kon, harayno en wakkilto ɓuri ko wakkilɗen ɗo kon. Ɗon wakkilaago e ɓay en jogiiɗo woɓɓe yette soɓe ɓuri jooni fewndo julɗe no heewi tew. Heewa yaa hibba, yaa yaasi to. A sikka e ɓe ko saajuɓe iwi ka asama dow, maa ko funtuɓe fuɗi ka nder leydi, ɓe wonaa ka quartier ɗo wooduno. Kono wonde a ndaara geese goo inna, o miɗo wono mo yiide ɗo, ka laawol to miɗo annditayno o. Kono hari ka juulirde o annditataake few. Kono fof e mum ko saɗi maɓɓe ko tooli. En tori Allah, Allah taɓe hay ko juulirde nden hannde kadi, fii suumaye maayi. La khayra fi shakhsin la ya'budu Allaha illa fi Ramadan. Wallahi, neɗɗo mo tawata rewata Allah sina e suumaye, oɗo alaa e jam. Oɗo ndikkaali. Haray nde moƴƴere ɗo, wota en eto nde ɗo nde laawo en. En anndaa si suumaye aron nun tawta en. Ka eɗen jogii garanti wonde suumaye aron nun kadi no tawta en. En jogaaki garanti. Idan wakkiloɗen. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no sifani en fii ɓural ko woni e nder suumaye ko no ɗuuɗi haa, inchallah, docteur Ibrahima Tano o sifani to en seeɗa e muɗum. Jooni noon, so a heɓii moƴƴere, ko honno marirtaa nde hara nde bonaali? Anndi, wonaa heɓugol ngol tun woni condition o. Ko margol ko heɓi kon hara bonaali, ko ɗum woni tono o. O anndi no woodi buy heɓunooɓe jawdi, ɓe yaha ɓe perda, ɓe na on o heɓay kono o marata. E ko kaari wayi nii, hee, mba aduna geri goɗɗum. Ɓe nayi, on ko rewɓe o jokki, on o yaray, on ko ni, fof o bonni, o funsi fof, lancike fof. Jooni, si yo en maru ɗi moƴƴi meɗen, ko be ko bonnata ɗi kon jogitoɗen ɗum. Ko honɗum bonnata ɗi moƴƴi men? Ko tere waɗooje moƴƴi ɗin, ko ɗen kadi bonnata. Ey, ɓe wi'a, ɓe lanndino bono, ɓe inni bono ko hombo woni giɗo ma on? Ndu nangi junngo esiraaɓe mayru, ndu ni ko ɓe, ɓe ƴetti jiwo mum okkinmi. Ɓe inni ko hombo woni gaño ma on? O nangi junngo maɓɓe ngon kadi, o inni ko ɓe. Ɓe inni honno wonirta? O inni ñande men weldi, ko ɓe giɗo am. Si min e ɓe ngam men haɓi ɓe, na men jaɓiti. Bi maana ɗe tere meɗen ko ɗe wonɗen e huutorde fii yo en heɓu baraaji. Ko ɗenngal maa ngal janngirta Alqur'aan. Laaɗo maaki, "Iqra'u kitaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha." La aqul alif lam mim harf, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mim harf. O maaki jannge Alqur'aanaare nden, sabu na mo janngi harfere wootere ka Alqur'aana, himo jogii moƴƴere nden, moƴƴere sowete waɗe ɗi 10. O inni mi naali alif lam mim fof ko harfere dey, kono alif on tun ko harfere, lam on ko harfere, mim on ko harfere. Sa wi alif lam mim, ɗa jogii baraaji 30. Ko honɗum pooɗan ma ɗi baraaji? Ko ngal ɗenngal ma. Kono en yeeyoya jooni kadi tana ngal ɗenngal. Ngal no ara bonna ɗum ɗon fof, munca ɗum ɗon fof. Idan, si tawi jooni goɗɗo jonnima ɗo, okkima ɗo jooni 50 000 dollars, sikke alaa maray ɗi ka. A naɓay ɗi wallina ka wonɗo o, wonɗo tawa si ari o yi'ay ɗi. Hein? No gasa udditoya compte ina Ecobank. Ecobank mi nani ɓen wonde ɓe yahay fayti ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi yaw Banque Islamique, ma mi yaw ɗo Société Générale, ma mi kaka ɓurɗa hoolaade wodo ko ɗon naɓata uddita compte. Waɗa kodduji, kodduji, kodduji fof manka. Goɗɗo landike ma, "Yamar, yo, piiji ɗi fewndo wela fii. Yo reeni fewndo ko transition wonɗen e muɗum." Ɗum ɗon haray ko manketee ɗum, ko hiwetee ɗum, ko reenetee ɗum. Mo bee piiji mum keyeeji ɗin, ɗin no mara. Si ko jogiiɓe daabeeji na'i e dammi, si ɓe anndi ko ñaamata, daabeeji ari, fewndo ɗon haray ɓe ayni, ɓe wattana yila. Wiigol, "Mi anndaa ka nge woniri." Ko si tawi ko ñaamata nge alaa. Ina noon anndaa ka nge woniri. Ka. Remooɓe ɓen, jogiiɓe gese, ma jogiiɓe jardin ji, si ɓe anndi no woodi ko arata ñaama, wallahi ɓe hiway, ɓe aynay. Yeeyooɓe ɓen, marchandise maɓɓe on, si ko ɓe yaltinta, ɓe weeɓita. Si woni kiikiiɗe, ɓe naaday, ɓe haɓɓa, ɓe soka, ɓe ferma. Mo bee kala ko jogii kon, ko tawi ɗum ɗo ko keye no hitti e mum, o liɓirta ɗum no liɓiri wo. O accidata ɗum e mo accidi wo. O halfinta ɗum wonɗo wo. Ɗum ko huunde anndaande. Hada shay'un la yunkiruhu ahadun. Ko tawata hay gooto yeddata ɗum. Ka, sikkuɗen ɗi baraaji kan alaa ko bonnata ɗi, ɗi kadi no woodi ko bonnata ɗi. Ko heɓuɗa baraaji ko ɗi ɗuuɗi woo, si tawi ɗi foppu ɗi boni, aray alaa njoddi yawmal qiyama. Mi addani ɗo hadisaaji ɗi pet, mi yaha. Hadis arano o, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakuno ñande goo sahaaba ɓe, o wi, "Man muflisu minkum?" Ko hombo woni heɓuɗo fayte, ferlisaaɗo, ferlisaaɗo ko mo marnooɗo goɗɗum fof lanna, tawa maraa huunde. Ɓe wi, "Man la dirhama lahu wala dinar." Menen ka amen ko woni perduɗo mo mara hay fus, ko mo mara mbu, mara mbe. Wona jawdi dariindi, wona waaliindi. O si o ƴami o okkataake, si o wowli heɗataake, si o yamiri waɗataake, so o haɗi accataake. Menen o ɗon ko ni. Laaru maaki awa accee mi yeeto on non, manil muflis inda Allah. Manil muflisu min hadhihi al umma inda Allah. Accee mi yeeto on ko on woni pertuɗo, perduɗo fes. Yawɗo fayt, mo mara fus e ɗe mofte ɗo, ñande darngal. Ɓe wi awa, ɓe tuɗi noppi. Alladhi ya'ti yawma alqiyamati bi hasanati mithlu jibal. Ko aroyowo ñande darngal no jogii moƴƴereeji, baraaji, beru pelle pelle. A ndaara haa yitere fuuya. Ko pullo Fuuta wiyata ko la yafna. Wi ko Arabu non. La yafna lannata, no lanna de, kono no ɗuuɗi. Mo mari baraaji. Nokku o wi, "Ya'ti bi salatin wa siyamin Wa sadaqatin. O ara tawa himo joginoo julde, mo juuluno bus, farillaaji e naafe. Himo hooruno farilla e naafe. Mo wanno sadaka, mo hajjuno, mo jannguno Qur'an, mo wanno jokkereeji enɗam, mo wanno moƴƴereeji bus, baraaji dolle dolle. A ndaara e ayitere fuuya. Lakin, kono o hiwaano. Daraba hada. Wa safaka dama hada. Wa akala mala hada. Wa atada ala hada. Wa fa'ala hada, wa hada, wa hada. Fa yu'khadhu hada, fa yu'khadhu li hada min hasanatihi, wa hada min hasanatihi. Hatta tafna hasanatuhu. Summa yuqalu, summa tu'khadhu sayyi'atu ashabihi fa tutrahu alayhi, fa yutrahu fi nnar. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jooni o ardi e baraaji bus, kono o hiwaano. O ara, tawi himo yennuno oɗa, himo piino oɗa, himo hibbuno ƴiiƴan oɗa, himo masimbinno oɗa, himo ño'uno oɗa, himo fenuno waddi oɗa e oɗa, himo warno woɓɓe, himo alaa piiji bus. Mo jogi haqqeeji pisi hari ɗenngal makko ngal, o huɓindaaki ngal. O fenay, o wadday, o ño'ay, o tukkay. Ɗiɗo fof o waɗay. Ñoore nden ko a wowlugol ella goɗɗo mo o wondi, wowlaa ɗum e ɓaawo makko. Tawa si himo ɗon o seytine. Hombo e men woni watta ɗum? Tana. Fenugol ko a wowlugol huunde tawa hawrondira e ko waɗi kon. Imma ɓeyda, ma ɗuyta, ma modifia. Fefindagol moƴƴina hoore, inventa fenaande sabu intérêt muɗum. Ma fii yo kirɗu. Waɗinirgol yimɓe, tawa yimɓe no weldi inna ɓe, mi bonnay hakkunde maɓɓe, heɗo tun. Naɓa artira, ya andi kaari ko wiima hannde. Ene ko honɗum wonduma e kaari? Ha! Awa, aada waɗi on ko tiiɗi. Min mi sikkaano hunnduko no waawi wowlude ko on wowluma ko. Ko wowlina ko honɗum ko wiimi? Oye, min mi suusa, ɗum ɗon, min mi suusa yaltinde ɗum ka hunnduko. Mbari andi, ayne alaa ko suuɗindirte. Min wowlumi, ko hakkunde min wowlanta ɗum hay gooto. Kono wowlinan tun yandi. Hiɗa andi min kadi mi wowlanan ɗum oya tuma. Hey, o wiima huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Aha. Awa gasi. C'est bon. Merci. Imo ɗon kadi yaha tawa yawya. Kaari, hanki meɗen yewta. Mi nani mo wole ɗon goɗɗum. Kono, ɓe mi sikki tawa ko sama kala. Honɗum? O wiima huunde kaari, huunde kaari. Tawa hannde kadi hari immode e jooɗodeeɓe, tawa ɓe innindirta hannde kadi. E ndaarugol piiji harmuɗi. Hannde, eɗen jogii jarrabuyeeji. Ɗi beɗi waali ɗi yeeso ɗo. Ɗi no wondi e tonooji, kono tanaaji, tana on ɓuri ɗuuɗude. Ndaara ko harmi, yewta ko harmi, yaha ka harmi, meema ko harmi, dakmito ko harmi, ñaama ko harmi. Ko ɗum ɗo bonnata moƴƴi ɗi. Laaɗo maaki ɗum ɗo, oɗo yahuɗo yawmal qiyama tawi no mari baraaji bus. Kono himo jogii ɗi problème ji. Mo be ko o wanno ɗum kon, eɓɓe e baraaji beru muɗum, valide e baraaji ɗum ɗo, o yennuno oɗo. Donc, hoyre nden, valeur muɗum hannde ko baraaji 30, ɗum itte o jonne. Himo ño'uno oɗa, valeur muɗum ko baraaji 100, ɗum o ƴette o jonne. Mo wanno oɗa ɗum ɗa, mo wanno oɗa ɗum ɗa. Foppo ƴette haa baraaji ɗi lanna few, ɗen pelle pelle fof ɗe lanna. O lutta junngo meho. Tawa ɓe o joganii ɓe lannaali. Ɓen he, Allah wa ko o marno ko lanni, ɓe o joganii ɓe lannaali. Ko honno men watta? O inna ƴette bonɗi ɓe o joganii ɓen, bonnereeji maɓɓe, bakkatuuji maɓɓe ɗin, embere ko o wannoo ɓe kon watton e hoore makko. No gasa o hendoyo bakkatu mo o waɗaali kanko sifa mum haa hannde, kanko o yaraali beere haa hannde. Tawa ɓe o joganii goo no yarnoo beere, ko bakkatuuji ɗin, bakkatuuji beere ƴette agge e hoore makko. No gasa o dorogano kanko nguurndam makko ɗam fof. Bakkatuuji doroogu ƴettoye agge e hoore makko. Wano non, haa ɗum ɗon lanna. Allah yamira a ƴette buguɗo mo ka yiite, o buge ka yiite. Ko honɗum o bugora ka yiite? Na anngal waɗugol waɗeteeɗi ɗin. Ko anngal waɗagol waɗeteeɗi ɗin. O waɗi kono o hiwaali. Wallahi, si a heɓi ɗo 1 milliard de dollars, a acci ɗi yaasi ɗo. Tawi arɗo woyi a yiɗi ɗon, a naati a waali ka fanki buɗe. Sa yalti bimbi a tawata ɗon ay mbuuɗu. Ko goonga kana goonga? Ko goonga. Ko mbo feloyta? Sa ƴetti jooni mbuuɗi a wallini ka tawa ka wallini ka wallinɗa o. Goɗɗo ari ƴetti ɗi. E, ɓe ƴetti lan mbuuɗi ma, ɓe ƴetti lan téléphone o. Ko on to accunoɗa mo? An ko ɗo ka terrasse ɗo mi accuno mo, mi naati. Ah, non, non, ko an okki ɓe. Ko an waɗi. Jawdi ma ndin perda, ɓe fele. Non, o ala hakkil. A yaali ka wali acci ɗon téléphone on ka terrasse ɗon o naati o ombi baafal o waali. Ɗum no waɗe. Ayi. Baraji ɗin kadi ko wano non, ko haɗi hiwen ɗi baraji men moƴƴi, ko ɓay e reenaaɗi. E reenaaɗi ɗum woni e ɗuytorde. Ko ɗum woni yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, si a ari a fuɗɗike no ñoogol goɗɗo, o ƴetta e tuppa ɗo e makko, nanngal makko yaha. Goɗɗo ari hiirudugol e goɗɗo neɗɗo moƴƴo. O ari o fuɗɗi, "He, kaari no waɗi woni kadi?" O inni. O wi, "Min hannde mi waɗaali ko ɗuuɗi. Mi gollaali golle ɗuuɗuɗe. Fii hoore am. Mi yiɗaa tawa kon ko mi golli ko fanɗi ɗon kadi tawa ko goɗɗo mi gollani. Ɗum ɗon tawa wonnan ɗum fes. Fii kaari o, fii men enen ɗiɗo, miɗo waɗi an, ma hiɗa waɗi an." Enen hannde si goɗɗo ari fuɗɗike ɗon, ɗa anndi hannde ko fewndi actualité on, ɗa anndi ko honno waɗi, he, huunde kaari no waɗi, ko ɗum fewndi fewndo. Ko ɗum wo kaari no waɗi huunde kaari, kaari wo no ustaas kaari no waɗa huunde kaari, ma almaamiijo kaari no waɗa huunde kaari, ma kaari no waɗi wo huunde kaari. E, a nani ɗum? No ari mi nani tun kono fayda mi heɓaali détail. E, no deƴƴino min miɗo humpiti fii ɗum. He, mi ndaaru ka net, a ndaaraali guinematin.com. E, ɓe wi ɗon ko huunde kaari e huunde kaari. Wallahi. Woonda, jannga site mo na an winndi, a annda fayda hay winnduɗo on. Woonda wonde ko on ton ko goonga. Subhanallah. Idan, fii en hiw ɗi moƴƴi meɗen, piiji ɗiɗi no ton. Aranun ɗum, bakkatuuji ɗin, en accay ɗi, ɗuytay ɗi. Ɗimmun ɗum, etoɗen continuen ɗi ɓeydo kontingol. Wakkilagol ɗo e suumaye, golla ɗo haa tawa waɗay tarawi, waɗa qiyamul layl. No renti si sonnaajo hippay gite ɗen. Awa, si kala ko, hay si wi yenni pay ko ine, "Astaghfirullah." Kala ko waɗi faljere on haray no meefi moƴƴi, no reeni. Si suumaye maayi, inna waɗen premier samedi on. Yani hari no wayi jooni sokanooɗo, wonnooɗo maison centrale fayda lebbi tati, baafe ɗen uddita inna, "Awa, yalla, yaltu." Coowoto ɗon tawa fayda feƴƴoya e kaabele. Inna, "E, accu mi anta ɗon, ko honto mi woni ɗo?" Yaha fayda hewta kindiya taw si arta non. Bi maana kon tigi ñuubinoo kon e nder suumayee, o fontoyoo ɗum non jooni, si ko fiimoowo yilta o, si ko paquet gooto Marlboro o wowno waɗde ñallal ngal, o waɗa ñallal ngal ɗum ɗi tati. Fii yoɓutugol ko feƴƴi kon. Si ari o, so amoyayno leere 2, o yaha o waɗa leere 6. Akhi, a hiwaali moƴƴi maa ɗi. A hiwaali moƴƴi maa ɗi. Ɗum ɗo, oɗo ko hadis goɗɗo goo. Hadis ɗimmo on, mi sikkaami ay, mi am gayntude ɗo. Hadis Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Mu'adh fillani en, hadis no ka Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, himo ka Mustadrak lil Hakim, o jogii riwayaaji ɗuuɗuɗi. Hari ɓe iwtude Tabuka, Ghazwat Tabuk. Ɓe ari haa e laawol, Nelaaɗo maaki, "Fowtoɗen, naange wuli." Ɓe sennditi, mo ɓe ndaari ka ɗowdi woni wo. Ɓe fowti, Mu'aadu o wi, "Mi ɓanti hoore nden, ndaarugol ko hombo ɓuri mi ɓattaade ɗo, hombo woni kawtal an." Mi tawi ko Nelaaɗo, hino Nelaaɗo. Min mi wala occasion. Ahtabiluha fursatan. Occasion ɗo mi wonnataa mo. O ari o tawi Nelaaɗo, o inni, "Ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nar." O wi, "Nelaaɗo, ko mi ari ɗo, ko ya yeeto lan golle ɗe mi waɗata, ɗe naadan mi aljanna, ɗe woɗɗintinan mi yiite." Julɓe Allah no woodi goɗɗo ko faala, julɗo ko faala ɓuri ɗum. Ɓee ɗo ko ɗum ma pinnoo ɗum. Enen hannde si goɗɗo fofi ɗo haa hewtoyi lanɗo on, kettini kolli ko no wiyata, "E, haray ɗo miɗo ino CV an on ɗo, miɗo gayna ɗum ɗo, ko ɗo mi yalti université ɗo, haray ɗo so noomi lan ɗo, haray ko ɗum ɗo e o poste ɗo, miɗo ɗum mani." Ko fii piiji intérêt ji, intérêt personnel. O yahi haa o hewti lanɗo on, Nelaaɗo kanko woni lanɗo on, kanko woni Nelaaɗo on. O wi'i, "Yeeto lan golle ɗe mi waɗata, tawa ɗe naaday lan aljanna, ɗe woɗɗintinay lan yiite." Nelaaɗo maaki, "Hee, a lanndike fii ko mawni." Kono non no newanii mo Allah newnani. O wi rewa Allah hara shirkanaali mo dey. Ñinna julde nden dey. Hoora suumaye dey. Itta zakka, sa heɓi jawdi ndi zakka waɗɗi dey. Hajjoya dey. E oɗo riwaya no waɗi tugaale l'islam ɗen jowino. Riwaya goɗɗo go hewta ɗum. O wi ene a accata mi tindine dambuɗe moƴƴere. O wi, "As-sawmu junna, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, wa salatu al-rajuli fi jawfi al-layli," thumma tala al-aya. Thumma qal, "Ala adulluka ala ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi?" Hadis on no juuti, cetterten wolugol arab o, so leer yoni. Nelaɗo makani mo, ɗiɗo, o wi rew Allah hara shirkanali Allah, hay fus. Sa faala golle, naadayɗe ma aljanna, dande yiite, rew Allah gooto, ta shirkan mo few. Ñinna julde nden, hoora suumaye, itta zakka, hajja si a heɓi feere. O wi, "Accu mi yeeto ma kadi non dambuɗe moƴƴereji goo kadi." Ɗiɗo ko farillaji, naafiloji ɗi. Korka, ko heedode. Ɗum ko korka naafe. Heedete e tikkere Allah, heedete e lette Allah, heedete e bakkatuji. O wi, "Waɗa sadaka, sabu sadaka ɗanninay bakkatuji ɗin, wano yiite, wano ndiyan ɗan ɗannirta yiite ngen non." Sa waɗay sadaka, Allah waɗay on sadaka ɗon sabu bakkatuji ma ɗi monto. O wi, "Immoɗa jemma juula." Jemma, fewndo kay yimɓe ɗaani ɗon, no hira, ma no ndaara seriji, ma no jokki puyndanji. Amoɓe no amude, yimoɓe no yimude, ɗaanitoɓe no ɗaani. Mo ɓe no jokki ko ɗumani, immoɗa ɗon juulana Allah. O wi, "Accu noon mi yeeto ma fii huunde nden fow." Huunde nden fow fiyaake mum ko l'islam. Kala ko goɗɗo waɗi, tawi naaka l'islam, haray ko sama kala o jokki. Mo ari ka hoore leydi ɗo, haa o iwi ɗo, tawi wonaali julɗo, sinda so arano. Sinda so tultuno. O wi l'islam on kadi noon, doosal mum ngal, tugalal mum njanal ngal, ko rondi kon ko nde julde. O wi meelel topp on dow ka kufune on, l'islam ka kufune on aggoyi ɗon, ko waggol jihaadi fi sabilillah. Ɓaawo lintanimo ɗum ɗum fop, o wi mo, "Ala adulluka," ko ɗon wonɗen e arde, ko ɗum ɗon woni ko himmi en, "Ala adulluka ala milaki dhalika kullihi." A accatano mi yeeto ma ɗum ɗo fop. Honto contact mum on woni? Ko honɗum jogii ɗum ɗo fow, manipulata ɗum ɗo fow, unité centrale mum on honto woni? Accu mi yeeto ma ɗum. On tuma to nan sookeyo makko ngon, "Fa amsaka bi lisani nafsihi summa qala amsik alayka hadha aw kuffa alayka hadha." O waɗi ni, o wi ni, o wi ɗum ɗo jogito ɗum ɗo, ngal ɗenngal. Sen faala marde baraji men ɗin, ngal ɗenngal en jogoto ngal. Suɓen ko wowlen. Sabu ngal, wallahi, tana ko ngal ɗenngal rondi kon, tere luttuɗe ɗen jogaaki ɗum. Ko ɗum waɗi, no ari hadis goɗɗo gon, yedna simo selli ma so sella, si weeti bimbi tere ɗen fop, inna he ɗenngal, tanaadu men ka naaduɗa men wonani, men halfinima hoore amen. O wi jogito ngal ɗenngal ma ɗo, ko ɗum ɗon ɗi piiji to fof ko ɗum hiwata ɗi. Sina ɗum fii ko juuluɗa, ko hooruɗa, ko hajjuɗa, ko zakkuɗa, ko naafuɗa, ko waɗɗa ɗum ɗo, ko waɗɗa ɗum to. Si tawi a acciti ɗenngal ma ngal, ngal gera ko ngal faala, nafatama hay fus. Haray hiɗa ƴoogude ka wonɗa e lawlaade ɗon, ko ka si'i. Ko nemuɗa yangade, aɗa tawa e hunde ala toon. Mu'adhu ngalɗi, o wi, "A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi?" O wi, "E, Nelaaɗo, men nangitirte ko men wolata ko fow." Maanaam mo, awa golle waɗay. Awa goɗɗum no toon. Laaɗo maaki, "Thakilatka ummuka. Ayakubbu nnasa ala wujuhin aw ala manakhirihim fi nari jahannam illa hasaidu alsinatihim." Nel kadi ngalɗi. O wi, "Fotno hara nene ma jibinaali ma. Ko konngol feeñi kon ko kuddi kono ko non ɓe wowlirta." O wi, "Ene, ko honno sikkuɗa no hippoya yimɓe ɓen ñande darngal, hippa ɓe, guusira ɓe geese ɗen e ɓernde maɓɓe nden ɗo bugoɓe ka yiite jahannama, si wonaa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe kon?" Ñande darngal, kala mo yiɗa no hippe, guuse, buge ka yiite jahannama, puisque yaho ka aljanna ko yo daro ñaƴƴito. Yaho ka yiite Wonaa yo yaw, ko yo guuse. Ko guusoyta yimɓe ɓen ñande darngal, bugooɓe ka nder yiite jahannama, ko ɗenɗe maɓɓe ɗen ko pooɗani ɓe kon. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo o yahi hiwragol yummiraawo no faati. Sonnaaɓe ngaccana mi hakke. Ɓe ari, ɓe maaki ɓe yummiraaɓe jaka faatike. Ɓe inni hii. Ɓe maaki ko honno anndunoɗon e ɓe yummiraaɓe? Ɓe inni kanat sawwamatan qawwama. Ɓe wi ko min anndunoo ɓe. Ɓe ko hooraynooɓe. Ɓe ko naafaynooɓe jemma. Ɓe ko rewayɓe Allah. Dewo Allah. Kulo Allah. Juulay hooray. Wallahi ko sifaaji moƴƴi. Ko ɗum ɓe nganndiri ɓe yummiraaɓe. Nal maaki moƴƴi. Nal maaki, kayfa hiya wa jiranuha? Ko honno o wondirno e kawtal makko? Ɓe maaki, kanat tu'dhi, yimɓe ɓen wi, kanat tu'dhi jiranaha. Ɓe inni, ha, himo lorruno non kawtal ngal de, yummiraaɓe ɓen ari telen ɗon, on ɓay hara na e men fenu. Ɓe lorruno kawtal ngal. La ilaha illallah. Jaka ɓe waɗi moƴƴi kono ɓe hiwaali ɗi. Laaɗo maaki, hiya finnar, hiya finnar, hiya finnar. O maaki, himo ka nder yiite, himo ka nder yiite, himo ka nder yiite. Subhanallah. Julde nden dannaali mo naatugol yiite, korka dannaali mo naatugol yiite. Fii honɗum? O maraano. O hiwaali. O accii boni. Lorra ko o lorri kawtal ngal kon waɗi haa dewal ko o waɗno kon fof boni. Haray ɗe dewe meɗen fii yo en hiwɗe ko be rentoɗen e woɗeteeɗi ɗin. Si en waɗi waɗeteeɗi ɗin, en accaali woɗeteeɗi ɗin, woɗeteeɗi ɗin bonnanay en waɗaali ɗin. Haray ko ɗum ɗon e wattanten fondo e muɗum, min ko ɗo mi woni e daraade. Mi accida micro on e sookeeje organisateur ɓen, ɓe watta mo e, ɓe tumba mo, ɓe omba, ɓe watta e sookeeje Docteur Ibrahim Tan. Haray en tori Allah subhanahu wa taala yo Allah hawren e sawaba. Allah jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗde ko fof. Yo Allah moƴƴo e meɗen haa o naada en aljanna. En tori Allah ɗe dewe ɗe wonɗen e waɗde. Ta Allah hollu Iblisa ka ɗe woni. Ta Allah hollu Iblisa ka ɗe woni. Allah ta ɗe bonu. Yo Allah moƴƴinan en ɗe, o marana en ɗe haa o yoɓa en ɗe, o yoɓira ɗen aljanna ɓurɗo towude on. Allah tawnu en timmoode ndu lewru ɗo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ay, albarka, docteur. Ala yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Kala saa'i mo ƴettuɗon e effort mo waɗɗon. La, la, la. La, la, mi yata, mi yata. Haray e toɓɓe ɗen fi asila. Ka docteur Ibrahima Tano, kamɓe kadi kamɓe ƴette ɗo konngol, kamɓe waɗa ɗo taaliq yewtere nde. Kono haray hewtaali ɗon taw, haray toujours en jonniteeɓe micro on, ay haɗi no e fa. Ɓe continue. Haray docteur, haray hiɗon jam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. Yettude Allah subhanahu wa ta'ala, e nder Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Islam, haray toy tigi tigi, waɗugol taaliqa ka docteur, Cheikh Docteur Mamadou ka waɗi yewtere. Mi ɗakka mi watta yewtere ɓaawo ɗon. Na tawno ɓe yamiri ɓe, ɓe dartike ɓe, ɓe mi waɗa. Mbaɗa kam.